أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وإنه غير ناصر معين صلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مسيب جوبة الدوبة نجل دون إميسيون كيوندير عصورة في إمام الحسين شيخ سماحة الشيخ دكتور عبد الله باتبا بتوقنا دين لون fi ko imam hussein e sahaba mabbe ko wanno e wete say binede mabbe nam sheikhna tafaddalu a'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad assalamu ala al hussein wa ala ali ibn al hussein wa ala awladi al hussein wa ala ashabi al hussein wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh haray e samini musibbe teddube wonbe e jokkitaade di jonde naam haray hiden yewta fi tariikha imam hussein bila madina ha ka be sahindina e de nokure wi etende karbala hari non en yewti yewtireji buy hari en hewti joni e o nokku tawdo heddanaaki imam hussein en siwana jemma goto e der on jemma sappo jombente on ko duni jeneen wetude sappo imam hussein alayhi salam mo gono sahaban ko be mabbe ko dum woni wondi be mabbe e ko adi be sahindinede jamma goto imam ummaki allahumma inni ahmaduka ala an akramtana bin nubuwa joma mimmi yettima sabu ateddin herime wonugo limbe jeyabe sura nabaka sura nabaka yani a okki baba amin كروني نلا دو الله انباك وعلمتنا القران وفقهتنا في الدين اجني من قران انديني من دينك وجعلت لنا اسماعا وابصارا وافئده ولم تجعلنا من المشركين اودي من نوبي نانيريدي نانايدي كو هاني نانود نانايدي دين ماكا اي غيده برده تاودي دي اونيتا كو دي ماجتا اوداني من برده تاودي ياريكا falema woni ko a wadali men jeyabe sirkano bema bema ki amma ba'd fa inni la a'lam ashaban awla wala khayran min ashabi bema ki min husaini mi anda sahaban ko be moddube burbe tinnade burbe moddude hewti sahaban ko be am wala ahla baytin abarra wala awsala min ahli bayti mi yali yimbe suudu igambe horejo mum naam jokkibe horejo mum naam be moddude yimbe suudu ando naam fa jazakumullahu anni khayran jami'an ya allah yubun fu majjat amin ko fi wonno si imam makirini har imam wadino yewtireji be maki mi newnani o mukale hotu kamo yimbe ben ko min faala si be hendi kelam be wari lam be memata hay goto haray tipode dun ta on aru mayon harako sabu an on mi newnani on hay nokku gobe ma kay aljanna mi fawtani ken kono yahe naam be enni o mi tonelado allah men hiwete nelado wasina ke yo men hiwe men hiwete yo men lutu fima elala tipu de dun sin imam makir mi yali sahaban ko be burbe hunnude adi wurtiti be so anditi sahaban ko be nelado muhammad ben sallallahu alaihi wasallam kajihadi be dogayno be acca nelado so faytum be nangaga ka yo fello uudi ngolande ka kango magbe towude kono be duggono don wadi was ko dayri won don be laayi fi be acci nelado Allah yawno ngol naam joni non imam hussein alayhi salam hay sahaba ko mabbe ndula kono be ni men soppitete be waray men yeso hussein kono me accata hussein don kare sahaban ko be imam hussein ben sifa mabbe ala e godangal ko anda ko ko tariha holli en ko sina dum goddo duwa ka dogudi accane laado Allah no pirede ka simo andi be do hay qur'ana ari tongani be dogugol ha dun don konta e minal kaba'ir ka dogugol tuma julbe be heferbe be nangondiri piro ka kono dun e dun sahaban ko be nelaado men doguno amma non sahaban ko be imam hussein kambe fandugol mabbe e gite kono be darti don be dari ha be sahindina be dartani biddo ne laado Allah ha be lutte mum fajazahumullahu khayran
إمام حسين ماكي وقد أخبرني جدي رسول الله صلى الله عليه وسلم سر أنهم بتيلام بأني سأساق إلى العراق وند ما ميم دويت من أبي إيراك نعم فأنزل أرضا يقال لها أمورا مجيبين تنكر نوية أمورا إن دوية كادي وكربلا نكر نمرن إن دبوين نجي عمون دي إن دو إن نقول كان كادي الطف إكوي وانو بماكي وفيها أستشهدك إن دي نكر دو مساهين دين دي وقاد قرب الموعد بماكي أميان دي نيان فدارين دي سوران فدران دين بادكي بادكي دي بماكي على وإني أظن يومنا من هؤلاء الأعداء غدا بماكي من نون بدو فلتي وندما بأي بمن دو يانغو بوراي بماكي وإني قد أذنت لكم بفلتي كبوونو ما كان دي وندي بمكبيرنكم بماكي آنو من حسين من يونني أنا صحابان كو بيامبين فانطلقوا جميعا في حل ليس عليكم مني ذمام yahe on fu hoto harami wonale hore mon do ha wari don do yahe hoto minewnani on yamaki wa hadha al-layl qad ghashiyakum fattakhidhuhu jamalan bimaki jemmon ari jongite o jemma do mbadateri puccu wado don don yangutu yatama ko antu amoto to dun ya jemmini وليأخذ كل رجل منكم بيد رجل من أهل بيتي يغوركو كلا إمون يتو جنغو غد يمبي سودان دو مولتو دونك جيمة يهون كمينتون بفعلا إمام ماكي فجزاكم الله جميعا أن خيرا ألا يبعي أمو يرهاي كوكو أردون دكاري دون دو يهي مو يركو فعلا نطنكو أنهبي جوني كمينتون بفعلا bay ko mintu acce be warala mintu onu min yawnani on yahi naam hote a jemma do ko to ala andu de si ji jemmini yettu tun chawlu ma jokala ma ya bama to tafarraqu fi sawadikum wa madainikum fa innal qawma inma yatlubunani bama ki haray sakite ka jemma do ka nibbiti do ya hon ka galleji mon ka kodoli mon ka cha e mon bay yimbe be harim no duudi bemaaki yimbe ben ko min woni ko be faala aybe ben ko min husayn woni ko be faala law asabuni la zahilu an talabi ghayri si be hendi kelamin be wari be accite goddo goddo watta heddi be ben goddo ko min husayn woni ko be faala de bawo bemaaki dun do abul fadl al abbas biddo imam ali go ene ummul banin on don o rep o yetti kongol e inde bani hashim gorol helado wonno be tonga o dari wa qala o wi an imam husain limaza natrukka ko fi hon dum men yahata men accama imam likay nahya ba'daka ya ibn rasulullah ko fi yomin wuru bawma kono biddenelado ko fi yomin wuru bawma men yahirta men acca on naam أبو الفضل العباس ماك لا أراني الله الحياة بعدك تعال الله الله نغرنا باوما منكم ما يفي ما ناوه باوما من مفعلا يعني جنته هو الحسين الجنة ما كون كان كمان لكي افتقوا الإمام زمان ما كون أطمان ماك من كفي ما ممايت نغرنا ورغل باوما مفعلك ويه مسلم بن أوسج رضوان الله تعالى على قبض صحابان قبض إمام حسين نعم وإمي وداري وإني يبن رسول الله كأن يبقلن الله نعم والله لن نتركك أبدا وإني ميوني ري الله مي أجتام بوما مي أجتام أجتام والله العظيم ميوني ري الله مولو نعم لو قاتلنهم مي بير دائبي أي بما فيه وقال ما حسين وإني حتى لو لم يكن معي سلاح لقاتلتم بالحجار وإني هاي سي ممارا كافا ممارا هاي فسكو من بيري دي تأبي من بيري بمهوشة يتون تكا يكالكم هبي من دار قرابي ستاي ممارا كافا مارا فسكو من وادي دون كل مياتا كانكو مسلم بون أوسجا أولي دون دو ووقف زهير بن القين كادي إمي داري
وي والله العظيم ميوندري الله مولو يا ابن رسول الله ايو بيدني لا دان لو وديت لو اني اقتل ثم انشر ثم انشر الف مره اني ميمي يلي نيني دي مي بيري تتا ابي ما دين ها مي واري الله يمين هنا لانك كادي مي بيري داكاين كادي ما بلا دولوره وني ميمي دي يلي دو نا ماي دي غوي ميمي هولي داري mo yeli yo o pirude aybe mam huseini be ha be waramo naam alla immintina mo kadi warta wonki makke ban makunu attiramo o pirude ka en kare mabbe be waramo ha dun timala du wulure yani ko yo mulu aybe ben o fala naam onni ala an atruka ma tarakto onni hay dun do wadi mi accata mo husein ko ene wonde ووقف آخر قائلا قد وكان قد إمي إني والله لوددت أن أقتل ثم أهرق ثم أنصر نعم مي يلي هاي دي مي وبيري تتعبي مي واري هاي سي بسنة لن يبي سنة قد إمي تكاين قد مدارتنا ما يفعل بي ذلك سبعين مروه هاي سي مي وقت آمد وندو أولا بي شفان دي جيدي دي مي يلي شفان دي جيدي دي كو كناية في يوتو قد أدد دو دو دي موري دو قولي نجي odo kayen kadi e o yewti dun do naam baa imam huseini andi gongol annuye mabbe on sellugol annuye mabbe la bangol be e dido nok e de nokure aw qafahum ala ghamidil qada imam holli be non ko wirnani be ko bemaaki inni ghadan uqtal wa kullukum tuqtaluna may bemaaki min huseini jango mi warete naam be waray lan jango onon kan kadon fu be waray on naam be wari day on e ammin husayn naam wala yabqa minkum ahad bima ka goto lutata enendo bima ka hatta alqasim wa abdullah radi hay qasim lutata e abdullah radi bobo muino mo lebbi jago imam husayn ma kan be hay odo be waray mo jango bima ki hondum ko lutata ho ko waladi ali zainul abidin ko ali zainul abidin on kan kad ko fi hondum ko bay kanko wonata geengol ne laado gol ko don beengore ne laado ne jokkito tasion don wara ma gorol ne laado go mula e hor leddi imam benti mata sapoye ido bay non ko be bentima alla wadi ben don be woni nawnu be den nyalte hay fusbe wawata imam maaki ko ben don tun lutata li anna allah lam yaqta nasli min wa huwa abu aima thamania imaki alla tajata imamako ngo imorde zurriyango ali zainul abidin o kanko ni baba imamu be jetato non geli ke alhamdulillah nam cheikhna donc mi sibe julbe teddube na gelaron emission ko lere e hewti do en arte e modon do insha allah cheikh ben kan tokko e emission ko be hatti don wa sallallahu ala muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin alayka dhifa بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مسلمي جبت الدبه
men arti e modon kadi no gelor on non ko tokko gol emission o cheikhou men ko atti na marbe gaynaadi ina ngonti de yotene me tokkana en cheikhana wasi awa on jarama har en seral hiden banginde ko waddu ko imam husaini yewtidino e wondi be mabbe yimbe laabube teddube nyande wetaybe sahindina naam imam holli be be sahindinde be fo mabbe naam haluta ali zainul abidin imamujo tawdo ko kanko lonto to ner e helado alla kanko kayen kare ko baben imamube jeta jeta naam imam makan hebe dima ko jido faqalu bi ajma'in sahaban ko bi imam husayn be fop hebe wi alhamdulillahi allazi akramana bi nasrik me yetti alla on teddinirdo men wonugol wallo wa ma ya husayn inni wa sharrafana bil qatl ma'aka me yetti alla on teddinirdo men warede fi ma husayn darene dankako be yetti alla on teddinirdo be wonugol warabe fi be ngorene la dalande imam husayn tawdo kanko woni godde sayida shabab aljanna ko hojo sukabe aljanna be naam بماكي أولا نرضى أن نكون معك في درجتك يا ابن رسول الله إني إنا إمام حسين من من ويل تورتا وندقول إما أكا درجة جماعة نعم نعم دارنغا بإن الله أعلم بإن بلت كل ودك من ويل تورتا إمام حسين دعاني بي فدعا لهم بالخير بي دعاني بي وكشف عن أبصارهم فرأوا ما حباهم الله من نعيم الجنان نعم imam husaini ittani be wirgallo holli be konko alla okki be naam imorde e nemaaji aljanna wa arrafahum manazilahum fi an imam ali imam husaini holli be werde mabbe ne yawmal qiyam goddo non si yi dun do maasi nani dun do non halda kono wana ngalaw husaini ko ibnu rasulillahi muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ko aliyun amiril mu'minina horeji gomdi be kanko woni biddo hombo sayyidatu nisa alalam ko hojo sonna be tagore alla ni fu ko kanko kayin kadi ko minyan al al hasan tawdo ko on woni ko hojo arana suka gal janna alla ko fala wo wala alla wala ni na dun kayin kadi annabajo mabbe go annabajo makko go meni dun do ko tedda e bangi alla Allah ko wawdo wadde dum wadana dum waliyabe makko be no wodi waliyabe buy tawbe be yeto to mahay an Allah no yarlima wobbe gon wodi andobe ko hon dum maydo mum on ko hon to weriri no wodi no wodi ha wirdoji wirde tede Allah hollane danke o maydo makko on ko hon to woni siko enema ma siko etina wana enema naam sitay wana enema no wodi ko wadete fi Allah ittumo kaletena bamo kaljan naam yono imam husayn alayhi salam hibe yawti sifa enem be yimbe do naam fi naam ben do hibe re be yira peji din hon bi aynil basira e hore waqi on woni ron kam be re joni dum do wana hunde ngaldinde ko fi hon dum se ndari mbile be fir'aun habe bawo be gumdini annabi musa fir'auna fa'alama waruddebe annabi musa hollun hobe martaba mabbe e werde mabbe den ka aljanna be gondini gita bawo be yi dun don be ni fir'auna si ataji juudi ame madun awu hadi dun do ko wadata dun ko ka aduna do yeso ngaba wago wala kala ko faaga men men gondini nanti on yi ben don kayon kadi le mofte ben do le bura mofte ne lado de nanti حسين سيدا سيد شباب اهل الجنه على هراي باو بي دون دون اشتغل اصحاب الامام الحسين وآل بيته بمناجاه ربهم بفوتيتي نون امام حسين وندي بمن فوتيتي نون اغوندا غول جوما ريو غول الله اون دون جيماني بيتودو جيما ساوتيند on jemma taw aybe ben no huubi tiribe nokkeli din fo bangeji din fo tawi si on yiibe ko hakkunde wonde waddi ruku
ما wondo wadde sujud e wondo jangode qur'an e wondo wi astaghfirullah e on weltor hondum bi liqa'illah azza wa jalla weltor hawrugo de joma o hebi mayde mo yere maydugo de hiwugo biddo nela Allah o monela do wulli fi mu yamiri jama on wondo e makko te be no weltori fi dum o wetedo burair o latin okay ko mawdo harina pay ko mawdo nayejo ko jeyanoobe ya den rewobe Allah ko jewanoje ko jeyanoode yimbe ruudibe naam o nangi e chantugol Abdurrahman al-Ansari o fuddi fijirgol mo chantiramo kongudi e jemma sappo jommen to yani wetugol sappo Abdurrahman ibn Burayri ko feewndo do chantata lan fijirta lan watta sama kala oni o sa'i do feundaki dun don wana sa'i fejugol andi saban ko be kan kadi Imam Hussein be martabaji mabbe din no burdi non tigi non tigi gande din no burdi o yawi dun do hato en jina Burayr feewti tetete e makko enni mo ya Abdurrahman oni wallahi laqad alima qaumi anni ma ahbabtul batila wallahi wondiri Allah yimbe am ben andi min wana yimbe am ben no andi min wana mi ade yidudo merente yidudo fijindaru wala shaban wala kahira wana feono muono suka wana feono kan kadi kami nawiro ko woni tun walakinni farihun mustabshirun wa muntazirun lil jannati on non fijirde on fondo e chantude oda o woni ko woni mi welti ha fejjiti mi welti mi do habbi hondo aljanna an on woni fama huwa illa an yamila alaina haula alqawm bi asyafin fayaqtulunana namdi ila aljanna woni lutana en fosinande be hudabe do yettata ka faaji mum wara en soppiten fejji don en fokkiti ka aljanna ko dum habbi de woni summa wallahi aljanna mi wodiri Allah ko aljanna husaini imam holdi en woni anal ana farihum bil janna hay fu mi warta wadde mi weldu wido welti be hula goy mayde welo welo ko woni goddo hula mayde dun ko wobbe gon ha yimbe Allah be beedo hollem ha kana habibu yadak habib bun muzahir on tay ko won e weltade mo jalde kanko kadi o wi ani wondi be makko be e der on don jiji temma goddo wondi be makko be innimo tad haqiya bun muzahir ene habibu bun muzahir an ko jalgol wonda naam qala lahu o wi ma illam adhaq fi hadha al maqam wa nahnu mustabshirun wa nahnu naridu ala rasulillahi famata adhaq woni ene min simi jalali mi welto e o do alhaali e o jemma mo won e mun hiden fokkiti kanelaado Allah ene weltinira aljanna kan hiden fokkiti tawgol nelaado Allah aljanna men ko nelaado bayne ko honde tuma mi jalata attu mi jala parce ko nelaado fokkiti yo kambe jabboto la o andi aljanna no weli kono ko si yimbe Allah bennato ko do si goddo idni aljanna mo nelaado Allah Muhammad ala e mum mi faalaka aljanna mo be ngure nelaado Allah den ala ton imam ali imam hasan imam husain sayyid zahra e wondi mabbe katawi ben ala do min dum don ko jahannama da giya o e godde ta sahabaji imam ali dandanono dum bisul salman o so subi nam hakkunde aljanna on e imam ali ko dum e mum do suboto o enni ha jang ala aljanna mo ali ala e mum ta ben non nandi haqiqatul aljanna no hebi andi ko ben don woni yimbe aljanna kolun non ba o woliri non o ya welti qala ali ibn al husayn imam ali zainul abidin naam be maki sami'tu walidi minani baba naam wa huwa yujalli sayfahu yuraddidu abiyatan shi'riyyah minani baba no laggo kafamun hebila kafamun tawi hebe yima gimdi hebe maka makuji hikumaji hibe ibe fillit todi naam wo be filliti di laabi didi laabi tati naam ko on sumanti mi faami ko hon dum baba am faandi naam wa khanaqatni al abara naam ko on sumanti giti an den juuri gomdi hon du wondi ngimde imam husaini maaki ya dahr uffil lak min khalili ko an yu aduna wusma imorde e gido aduna na gido goto ko an yu aduna wuima yahu kam lakabil ishraq wal asili la bijelu hidam hari fudirde hido hino fuda
nange no fuda e ma hinge muta e ma ittiri pudan de e mutan de wodan de ma an aduna min sahibin wa talibin qatili imorde e wondiddo imorde dabbo kono ko warado nyande kala hida fuda da muta kono hida wara yimbe wadahru la yaqna'u bil badili bima ki aduna henni norta imorde wattita gol ma waydugul pijigo بماكي وإنما الأمر إلى الجليل في ياك ينكو كجوما بماكي وكل حي صادق سبيلي كالا ورو جوكايلا والانغو كالا ورو ماي جيم دي دين هيدي لابادي جوتي كونين جيتو تنبيرو سيدين كلام الإمام إمام الكلام كون سمانتي باو نيني زينب الكبرى نانيكو إمام حسين ووني أييمو دي دي دو أو جيم دي دو كون نعم بآني be ani be mbojji bay be andi joni fodari din yewtereji din patike ko be humpitano kon be maaki wa sakla e tampere amen be maaki al yawma matat ummi fatima ko hande non nene am fatima mai wal hande mi yata koto an ko fiyondum ko sabna ko imam husaini luttuno e bembe nelado sornu no kawanare dun len ashabul kisa'i yimbe njowbe sifamu alabe imam husaini petlu tuno jon on don kan kadi fokiti nene zainab maki mata jaddi wa mata ummi wa mata akhi wa ha ana al yawma uwaddi usayida shabab be maki soro amayi nene zainab maki soro an nela dallo mayi nene amayi bab amayi koto an hasan mayi be maki hande non mido wayno dirde e ko hojo sukabe aljanna be Allah akbar kaburure do kono imam husain alayhi salam noddi be munyintini be maake be munyo be maake ko an yu bandirawan Allah wa munyoray munyal Allah ngal be maake ngol do lawol ko lawol me en info ko lawol kala ko Allah tagi kon be maake وَعَلَمِ أَنَّ أَهْلَ الْأَرْضِ يَمُوتُونَ وَأَهْلَ السَّمَاءِ لَا يَبْقُونَ كُلُّ شَيْءٍ هَالِكٌ إِلَّا وَجْهَهُ يِمْبِ لِيدِي فُو مَايَ يِمْبِ كَامُ فُو مَايَ لُتَتَاسِ وَنَاجُومَ بَجُو بَاو سُنَّا بِبَنَانِي دُمْ بِفُو بِوُلِّي بِتَابِتِي إِيَسُو بِوُلِّي أُمُّ كُلْثُوم إِوْنِي وَوُلِّي أُنِي وَمُحَمَّدَ إِسُورُ أَمِ مُحَمَّد wa aliya do noddi baba am e ali mu amen wa umma e nene amen zahra wa husaina e husaini mu amen wa hasana wenni wa da'atana ba'dak kawe ye bare amen bawo ma husaini sibawari on menen jiwbe bibbe nelado allah men yebike sabuna be do ko yimbe malkisabe imam husaini ma ki ya ukhta ya umma kulthum ya fatima ya rabab be noddi be do baki ko onu yubandira ko onu ka ayu ummu kulsum ka ayu fatima ko ayu rabab unzur ndare min sitawimi warama munye haisi on wadadi e piji naam munye naam be maki be wajibe be yamiribe munyal refti be hamiri wondi be mabbe ben yobe badu ndir ka cuudi yobe hibbindir cuudi mabbe yani tilli so je ceydin naam fi hondun fi yobe fewtitir nokngo tara gagnu arata ukko hakkunde cuudi habbedin be yamiri asugol gawol ka bawo cuudi ka bawo tilli so je be asi don gawol be wadi der ton ledde waton ledde be ukki der ton yi hayite fi hondun harasi kanyo on ari kono wata ukorde e bawton ko fiyo gere den iwrambe sengo woto pet ko andi sitawi aybe ben iwtiri bawo iwtiri yes iwtiri hanu e nyamo wata dartadi e onon kan kadi beru ko wawdon ko jonno sey ko nokku goto iwra se ko fampa gol ko don tu wonno e famporade se ko bupogete kadi ko wanono no woni ro haray don do andi ko godo sengo kono si utirani on tigi nokkel din fo haray hino metti gere den o wata dartabe
odon kan kadi hollon ciucal mo e wakkilare mo e ko falano don ko kudun si imamu yamiri be wadiri ni alhamdulillahi rabbil alamin sheikhna ande on emission hewti e ler mudum na musibe gilbe teddube no gelaron emission on no yaade no alla falira non kadi insha Allah joni istifada buine mudum ko yondire imam hussein goddo ko wadani fi imam hussein ande o perdali ko alla e nelado alla o wadani ko ben woni nyembete ben ko ben woni mihwar fi pewangal e yani sikeli fi pewal ma kala ko nande mudum ko ben darate joni insha Allah emission a tayo won sheikh ben ka tokoto buto hebde nafa e mudum me no yurmi ina takke na imam hussein yurmi me ko fe idon kon imam hussein woli ne ayime ben ne dan kaku kon be wal famude e imam hussein nabe yurmube sahaba amen ko na yurmube on nani sheikh ben ko makido be mabbe ji arno jallude be fukiti mayde e be andi ko fukiti tani don enen kad me sen wakidi ke konon kad woni rantay o sallallahu ala muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin